weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to dumgaji ndulmaji funeɓe ndulmaji dembe ɓokki sabbundu mbahna dow mbahna lesa ko on waktu yoni ha to soringo e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal bolol ngol mawɗo leydi ndi woni garɗinde guila octobre 2021 ɗin bisuji inniraɗi BRT kewɗi hen jettima to kaggullaɗe mo Dakar to leydi Mauritanie sifande nandiral hakkude jagorɗo jangde lesre kame tambiɗo cetal ta jour kene tolno e ujunnaje jeeɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi ujunere taw kadi ko élevaɓe janggoɓe ko fate banggue gurdam guura mumen e nder leydi ndi to leydi Mali jillu hooreji jaggoɗe leydi ndi e yontere yawtunde taw ko toon to mofti o jaɓɓira toon ko bidongaji boluji hewɓe ne konga ene mbiya sokkela coura gam teskede coura ene ngakke nder diwan o kame diƴƴe jarateɗe kala to leydi Côte d'Ivoire koɓe temedere capanɗe jeenayi iwɓe toon to leydi Tunisie jettima to Abidjan ɓe jaɓɓama toon to bawallaɗi diwoje ngal lamorgo leydi ndi kabruji men mara en ha to Guinée Conakry Guinée équatorial Ouganda Nigéria Niger ma en jaa ha toon to RD Congo kame jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen ɓandu jaaɗoru koppi musoji ɗaɗi cukkiɗi joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ganduɗa ƴiƴam muɗum dogata e ɗaɗi muɗuma joguiɗo sukara e ɓandu muma jokkodire gorel teyya gorel teyya ko lekki moƴƴi kayisaji mawɗi goni hen iwri en koto koredinoro way kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara no wirani aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare timmude jahata koto site gorel teyya janggana hoore maɗa ko haala e ñabbuji ɗi gorel teyya safrata ɗi kala mbatta ko www.gorelteyya.com ma janggan hoore maɗa kala kada yiya hena gorel teyya ala rewam ala effet a yarat ko lekki ki woceteki yareteki aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde tongoɗe gorel teyya woto woɗɗo joni joni so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Amadou Ba 00336 52 19 76 71 so tawi ha joni ko leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 00336 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi Gabon gonɗa jokkodirta koye biyeteɗo Pape Kane mbatta ko 077 39 57 97 so tawi koto Kidira gonɗa jokkodirta koye galle Ceerno Habous Diallo 00221 77 554 75 54 musidɓe tedduɓe toppitoɗen gorel teyya ko nafoore ɓalli meɗena Ceerno Djibisi wittiyanke safriyanke safroji fina tawa Ceerno Djibisi kumpitiɗo ƴewgal laaɓaɗo lasrari Ceerno Djibisi holliti an joguiɗo humre caɗele dewgal caɗele jeegu caɗele ɗannugal caɗele kayitaji kumaɗo kala hende sa jokkodire
ceerno jibisi ma heɓen kollaɓi ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe cafrowo safroji fina tawa yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis hémorroïde tension diabète nonne kadi donkuɗo ɓesnude caɗele gorago mo seyɗani memi kala hen ceerno jibisi no humpiti ceerno jibisi ne jogui lekki kesi wittaki wiyeteki muuɗa hirda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa ceerno jibisi ne jogui leɗɗe bittaɗe cafroje yogay ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kono ne kadi ceerno jibisi ne jogui pegge usula ndenka ekkisal haɗanma dabare kame liggeyaji bonɗi kala ceerno jibisi laaɓaɗo listihar sa noddimo a rokkimo indema e inde nene ma o haalane kala ko gonduɗa ha cikka elle ko onon gondi ceerno jibisi tawete koto Mauritanie to Nouakchott to legala netteka sa yiɗi jokkodirde ceerno jibisi ƴewanma listihar an gonɗo Mauritanie ko ujunere ugguya gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko buuɗi temedde nayyi mbuɗo kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ceerno jibisi ene yarliti waɗandema taw hay mbuɗa yoɓani beele jokkodira e ceerno jibisi ko numéro makko Wave walla ni Orange Money mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appel e WhatsApp ha mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00 222 47 22 80 84 so tawi noon ko ceerno Alassane Sy onne kadi ko gollodiɗemo miñi ko so tawi ko on jiɗɗa jokkodirde mbatta ko 00 222 28 10 00 13 bas ceerno jibisi taweteɗo to jum to leegala wulade beeri woɗɗani juma murida woni toon ko ceerno jibi dem koye on jokkodirta jiɗɗo jokkodirde on gonɗo e Sénégal e nokkuji goɗɗi kala mbatta ko 77 395 99 17 musidɓe tedduɓe ceerno jibisi e jeese meɗena ciggam nangue wulgue diaw are moɗon addemon ko jaam e kisale ɓamtare ciggam nangue wulgue diaw e gardogola Haruna Dawouda Ndiaye gorko mo Tumbela aɓe jogui beelema mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui congélateur uji solaire taw kadi ko marque leydi Turki ɗin congélateur uji solaire ɗi gardata koye ponoje majji kame batiraji majji dognataɗi ko ciggam nangue wulgue diaw panno solaire aji moƴƴi so tawi ɓe bannima ɗum installation e galle ma kala waktuji ɗiɗi ma heeb kaaƴe galas ha timma wona koye nguleki faya koye korka an jiɗɗo congélateur uji moƴƴi congelatma kala ko mbaɗɗa hen jokkodire ciggam nangue wulgue diaw ciggam nangue wulgue diaw ne jogui équipe moƴƴo keblaɗo to leydi Turki taw ko heblo moƴƴo sukaɓe yadduɓe jamanu ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui ponoje e battiraji taw kadi ko panno solaire aji ɗi marque Turki kame Allemagne kala sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗane installation e galle ma so woyduma so forage ma no jiɗirɗa kala keɓa ndiyam timmuɗam hay so tawi woyduma ko 100 métre ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui congélateur uji frigoji téléji lampaji kala hen ko miijiɗa sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗani installation kala no jiɗirɗa keɓa an jeeyi posma kamɓe jeeyi doole mabɓe sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw tongode leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 566 40 22 on numéro ne waɗi WhatsApp walla mbaɗa tongode leydi Mauritanie 00 222 46 97 84 75 kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawnde jafuɗona jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawnde nogase nayi mbooye hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemngal pulaar
ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba kala jayde men nde yonti mamin gaddan mon goto e sernaɓe Weltare TV ma waw addande men ko fate banggue farillaji korka ɓayde koye korka wona ceerno Ibrahima Saydou Kane aɗa jayde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Ceerno Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. Eɗen celli machallah kadi kabra bandiraɓe ɓe wonande korka naati e korka noon ene jogui farillaji walla mbiyen jokli ko wiyete jokli ko ene jogui sunnaji ene jogui jiɗaɗi ene jogui gañaɗi alay saago noon so tawi aɗa waɗa hunde ganda ko mbatta ko holko woni saabu jomiraɗo subhanahu wa taala wi ko gande kam ko adine ndewoton kam so tawi on ganda kam holno ndewroton kam ɗum noon so tawi neɗɗo ene rewa Allah yo tinno anda. Nelaɗo hon sallam wi ko andude kala hunde ɓuri moƴƴude e majjude ɗum nde. Kala hunde andude kala hunde ɓuri moƴƴude e andude ɗum nde. E ndeke noon wadde sen ngari e farillaji korka farilla gadanowo ko anniyade noon ko fiɓde e ɓernde muɗum ene jogori horde lewru korka ndu yetto ɓallorade Allah walla ala ɗoftade yamirore Allah ko ɗum kordata ko Allah yamiri yo hoore ko force aɗa ɗofto yamirore Allah aɗa hoora mbasa hordude fannu goɗɗo. Sabu Nelaɗo sallam wi golle piɓoto koye anniyaji moni kala jogi koko anniyi ko ɗum so tawi ko korka farilla o ka anniya o fiɓete koko adi fajiri ene feera. So tawi a woppi ha fajiri feeri caggal muɗum so tawi a fiɓi anniya aɗa hoora on ɗon ñalawma o jaɓetake o limetake e nder lewru korka he. Nelaɗo sallam wonto wi on mo waldani korka gila jamma o ala korka. Habri hadis o ko Nasaiyu e Darul Qutni. Ndeke noon so tawi noon ko korka naafila ɗum ene sella ganniyoɗa caggal fajiri walla goppa ha nangue to ganniyoɗa ɗum noon koye tugnade e konngol Nelaɗo sallam yummen Aissata o wi meeɗi Nelaɗo ari tawi emin jooɗi tan beetawe walla subaka o wi ene woodi ɗo ko ñaami min mbimo ala min ngala o wi wadde komi korɗo e o nangiti ñalawma o ha hiiri woni o hoori taw o anniyaki ɗum rewi hen ko jogitade ga taƴoji korka ɗum ko farilla kala ko ganduɗa ɗum ɗo ene bonna korka jogitiɗa ga muɗum mbasa ɓaɗade ɗum ko farilla ɗimmo. Farilla tataɓo o ko daawal kooretengal ngal ko gila ko adi fajiri ha mutal nangue ɗon jomiraɗo subhanahu wa taala wonto wino timmine korka moɗon jamma ɗum koto suratu Baqara ayo o woni tongode 150 e ndeke noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo woni farillaji korka o ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. On jarama. Ceerno Ibrahima Saydou Kane mo Lukseyba gorgola kabroji men ɗemngal pulaar hen keddoɗen gartuɗen koye Sénégal to banggue catal imowa wonande ɗen leyɗele ñamoje koppreje franc CFA teskama faggudu Sénégal ne ɓuuri ƴellitade no fewi. Sénégal watti leydi joyɓiri to banggue faggudu 2022 e cimtol 2023 ngal cetal no yaltiniri. Sénégal faggudu mum ne ƴelliti nayi piccal jeetati yeeso Togo, Benin, Côte d'Ivoire, Niger. Sénégal teskama hande o faggudu mum ne ɓuuri yarude yeeso no fewi. Horejo leydi ndi heeɓi jeenari timmude no fewi ko fate banggue jonde ndeɓe inniri taw kadi ganduɗa ko ndiyam jarateɗam e nder windere nde kutorteɗam ɗum ko ñalawma hanki o hecci hanki o jonde jooɗi noon e toon to New York taw kadi yuɓɓiɗi ɗum ko fedde gotago windere nde e tawtorede jagorɗo Serigne Mbaye Thiam taw kadi wo heeɓi ndiɗon jeenari koye juuɗe horejo leydi Botswana yetti oɗon jagorɗo gam teskede. Sénégal taƴi dawal manggal no fewi gam yuɓɓinde golle ngarɗuɗe ha leydi mum wawa hebde diƴƴe keelele
taw ko jareteɗe kala wonande bis BRT kon kallu pewneteɗo ɗiɗo dumunnaji kala tuggal ma tan Guédiawaye ha fenma Petersen wonande ngol bolol ngol ganduɗa fawi hayre mum ko horejo leydi ndi gila tan octobre 2021 taw kadi ganduɗa jar wonande pewnugol oɗo henna nokku e ko dogata hen ko kala ma yahoy ha 3 milliards koppareje franc CFA kene tolno e temedere e capanɗe 4 bis jogori dogde e nder 14 a commune taw kadi ganduɗa bis ene waɗa capanɗe 4 minute hakkunde Guédiawaye ha fenma Petersen ngol bolola hande o gongol e gasde e nder boli Dakar ko wona ɗum ko hanki o teskama ɗin bisuji jettima toon to kaggulade mo Dakar ɓoyata Dakar ma waylu jaɓɓal hono no teera adiri jaɓɓal a kesal ni hen to Kolda joom suudu horejo leydi Rwanda walla mbiyena Burundi waɗi jillu muma e nder leydi Sénégal tawama hanki to Kolda omo yaadi wonande e jagorɗo ko fati banggue finance microfinance woni vitrine ndiya kono ne kadi omo yaadi e yoga e seteji timmuɗi no fewi omo yaadi e jagorɗo leydi makko to Burundi jagorɗo jangde kame jagorɗo ndema leydi makko ɓe jilloyi ko toon to Kolda kono kadi ɓe jeehi haɓe jettoyi taw kadi ganduɗa ko école teskiniɗo école moɓe mbiyata école Djoubayrou Balde école mbiyata Djoubayrou école mo mbiyata Djoubayrou Kande jafoɗon toon to nokku bireɗo Banta Kuto ene tawe e nder mawnde ngam yillademo toon teskede ganni e fina tawa ɓeydude jokkodirala hakkunde leydi ndi Sénégal kame leydi Burundi gartaten ko faade banggue docteur Boubacara Niang mo ganduɗa kam woni gardiɗo suma assistance ko clinique wiyete noon ɗum ko caggal nde suka gorko goto dañño gañande musde no fewi taw ko ɓen jomin doole janno e mumen caggal nde nawa toon bamum on suka gorko holliti on clinique holliti safrata oɗon suka so tawi kay wojjiyaka e Pastef on noon jinnaɗo porti plainte ɗum jeeyi sababu kanko docteur o tawide juuɗe kono kadi teskama oɗo henna weekend garawɗo henno ɗiɗo ñalɗi mawo won toon to commissariat ene gasa altino waccite walla o ɓennine ko hay wonde kala hanki kuccam tengurengu hakkunde makko e on losko omo o holliti ala kala ko ande ɗeɗon gueɗe tene kadi ala kala ko jogui dossier ni médical Sonko kadi o riwtini wiyede wonande on suka ari e kilnigo jaɓaka safrede to Sénégal keddorɗena jamma alhamisa ene jofi aljuma ɗum ko 16 lewru mars ñande seppoji mbanno ngam nottoyagol Sonko hakkunde mum e mbawi mambagna ɗum nan ko caggal ngal ɗon pelɓodiral bannogal toon sukaɓe dajjinnoɓe ɗon magasin mo hinde Carrefour business groupe West Foire sukaɓe tato ɓittinoɓe nder oɗon guiri mbawi no fawede jungo kono e ballal caméra surveillance ɓen wujjunoɓe toon téléphone aji ɗi hinde iPhone 13 iPhone 14 iPhone 13 ɓen noon mbawi andede taw kadi ganduɗa inde mabɓe gandama mbadiji mabɓe gandama koɓe dogɓe kono ɓe cuwa taw jaggede hen goto ko P Bara goɗɗo ko B Dieng goɗɗo ko M Ndumbe ɓeɗo henna kala jeesi mumen e inde mumen kala gandama kono ɗo sa police ne jokki losko muma fawde juuɗe ɓen yanannoɓe magasin uji ene gujja nde ɗon fillitare ndeɓe banno suudu ñawore ndu Dakar weddima e kaso biyeteɗo Cheikh Oumar Diagne mo siltata yaltude kaso e kalsa ne wonde Abdoul Karima Gueye ɗum ko caggal nde ɓe jaltuno e lewru février kono kadi koɓe kaɗano ɗum ɓe mbaɗi so haaldeɓe kadi konnguɗi ɗi paaɗi e laamu ngu haaldeɓe kadi koɓe jenanaka yogay penale ɗum jeeyi sababu ɓenninedeɓe toon to kaso stade mo Demba Dioba uddunoɗo demuɗe mum guila 2017 ngam bongol ngari muɗum jeeyi sababu noon fédération football mo leydi Sénégal hanki yilloyima toon ngam umminde ɗen golle tawtorede cukko hoorejo FIFA windere woni Fatima Samoura wawi tawtorede kame sete timmuɗo taw jar koppareje jogorɗe waɗede oɗon stade ma wonoy milliarduji 6 koppareje franc CFA ɗo e lebbi 12 paaɗi ko nden jogori
a gassoyde to bakkela département muma taw kono ko biyeteɗo Djiya Bogo to ne kadi jaggama toon jeeɗiɗo Nigéria naaɓe taw ko fewnoɓe gueɗe kaɗaɗe e yeydeɓe alcool to banggue sangara kame drogue e waddeɓe trafic sukaɓe rewɓe ɓe guittata Nigéria taw ɓe jeeyi ɗumen kene tolno e sukaɓe maninaɓe jeegomo nanggama toon taw nanguira ko yeydeɓe leɗɗe kaɗaɗe ko noon kadi ko fati banggue drogue e gueɗe pawteɗe ɗiɗon fannuji kala kene wona motoje jonɗe tettama en kame kaɓirɗe jonɗe no fewi to Kédougou toon kadi hanki alhamis o gendarme ɓe taweteɓe toon to Sareya mbawi jaggude toon kaɓirɗe jonɗe no fewi e oqirdeji kanŋeji taw ko clandestine suuɗayru ɓe mbawi nanggude toon kene tolno ɓe nanggui toon kene tolno e motoji sappo ko noon kadi e martoji nayya en wonde panneau solaire aji nayyi kame groupe aji ɗiɗi taw kadi groupe aji ko watte hen ko kuɓɓam beele ɓe mbawa bonnude gon maayo gam yaltinde wonande kanŋe e nder moɗɗoma jeeheten ko toon to Ziguinchor taw yin toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennagal hettoɓe Weltare TV kabaruji garanɗen ɗe e nder Ziguinchor ina wayno Pastef naɓe ɗe jaltini haalirde mumen e gardagol Saydou Mandia o finni appere naɓe ko mbi parti mumen permanence parti mumen ɗo e Kande ko Pastef naɓe duppi ko permanence parti mabɓe to e Bignona ko Pastef naɓe duppi usuy permanence parti mabɓe ko Pastef naɓe duppi o wi ɗum ɗon wona gonga Pastef naɓe duppani hande duppani janggo yoɓe ƴeew duppude so tawi en garti ɗo eɗen gaddi société civil naɓe ina wayno ɓe jooɗi ɓe jaltini haalirde mabɓe gardagol Madja Diop o holliti manifestation baɗo e leydi ndi o wi fala budde holɗum appere yakar e oppose aji ɓe jooɗo ɓe kalda so tawi ɓe jooɗima ɓe kaldi ina wayno oppose aji e laamu ngu ɓe nandiri jaam wonat ɗo ena tan so tawi ɓe nandirani goto fof ni wiya ko goɗɗo on wona e fenade ɗum pooɗi e nduuri o ala ko nafata ndiɗo leydi omo andina yimɓe noon jaam woni koye junggo président de la république Macky Sall so noddi jaam tan ina wayno jaam dañete so tawi en garti ɗo henna eɗen gandi lewru korka ndu natiri ɗo henna ɓuural e ɗiɗo marché nayyi ina wayno pompiteer kilo muɗum wonno ko 140 hande dartima e 80 kilo soble wonno ko 120 dartima e 80 sukara noon condi ɗum ɗon hande wonno tan koɗo wonno ɗo henna kilo 140 ina wayno bekke kam ko kilo 200 wonno bekke kam yiyetake so tawi en garti ɗo en jeehi to e école Kenya ina wayno wonno tan ko école aji huuɗo ɓe kolliti weltare mabɓe no ɓe mahanama fodde école aji tati natti wonde école aji huuɗo ɗum ɗon no ɓe kolliti weltare mabɓe ina heddi noon école aji 5 goɗɗi nan ɗon ko huuɗo eɓe golliti laamu ngu yo waw kadi mahandeɓe ko ɓuuri yawde e yaccade Weltare TV musibon Ahmad Issa Kebe gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗo radio Zik FM jokkodirde Sar Abdullaahi Saar yo Allah ko walde jam. Amadou Ishaqa Kebe sen giwi to Ziguinchor jeeyeten ko toon to wuro teddungo Madina Gounass taw yen toon Amadou Samba Lo ko fade banggue korka e ko ceerno wasiyi dendagal bandiraɓe julɓe ha tente wuro teddungo to Madina Gounass. Waleykum salam wa rahmatullah. Sar Abdullaahi Saar saminama no peewi joɗama en calmini dendagal weltare ɓe fulɓe kala e kuuɓal alhamdulillah Abdullahi min korka ka naati e dow jaam e cellal e kisal ñande jamma alarba sanga fotoro alhamdulillah Abdullahi min dendagal bandiraɓe julɓe mbawi darde lewru ndu ɗo e Madina Gounass kamɓe kala ɓe jii lewru ndu noon e on jamma ceerno Allah jamma Tidiani ba haali hewtude Madina Gounass waɓe suurde konngol muɗum sowiide bandiraɓe alhamdulillah korka naati bandiraɓe kala yo gonir hen peewal e nuuɗal kono kadi jammaji ɗi kadi yo yimɓe kadi mbawa deccude gussa dille ɗe nde wonno ko dewal Allah ngal wawa ɗede ko jamma gam heblanade korka caggal ngun ceerno Ibou Oumar Thiene ko hen kogol muɗum so wiide bandiraɓe yekor hayniɓe kellifaka ɓe ɓe mbawa hoorde beele mbawa ekkitade e janggude beele janggo e jaam so kellifama tawan kadi mbawi ñibde hen mbawi kadi wowtude korka ka bandiraɓe kala nani ɗum kono kadi e paami beltoɗum hano hannirti noon kadi Sar Abdullaahi Saar mo ganduɗa ko Alaji Abdoulaye Walla Ndiaye waɗi bal mantinigal e nder wuttotogo Madina Gounass hay ko takkiɗe kala e kuuɓal kala hen jangguino kadi fodde 150 e jeegom e jeeri jangguinowo
alquran karim heɓi ballalum sukar korka timmuɗo ɗon kadi ɗin jamaji fodde capantati jama e tawe nder wuttutungo masine gonas kala hen jama ɓe keeɓi toon sukara gam gorgal wawa ficcude e leegal mum ngal noon kadi ɓe hen ko sagoji sappo jeegom no jamaji baadi enen leeɓe mbaadi bandel kala ndu wima ñaguima Allah kadi nde Allah rokkaren naatide korka bisimillahi rahmani rahim jaltire hen alhamdulillahi rabbil alamin ko musidɗo on Amadou Samba le Madina Gounass fewde e weltare ɓe fulɓe andu dinema. Amadou Samba le Madina Gounass eɗen ponno jaɓɓade musidɗo men koddanene Abouba ɗo e wattande kabruji men ene gasa ma wonat ɓoggol ngol bismoɗen mo ko fati banggue haalande jagorɗo ñawoje leydi ndi Mauritanie banque africaine de développement waɗi sifande hakkude mum e boña taw ko boñ jeygu mo leydi Mauritanie to banggue industriel ɗum noon ko koppareje ma tolnoye million ngaji sappo walla mbiyana million ngaji sappo milliard uji sappo jafoɗon ko fati banggue ballital taw koye financement ji rewɓe ma won million ngaji sappo koppareje ugguye kiɗeɗe ɗum noon ma wona financement ji taw ko wallidde rewɓe e nder banggue golle wi noon ko kolaɗo kuuɓal wonande oɗon banque commercial Ahmed El Aziza ngam wallidde ɓen rewɓe ha mbawa umminde projet ji golle mumen e nder leydi ndi Mauritanie la Ligue arabe caggal jonde mabɓe nde ɓe jooɗino Mauritanie hanki ɓe jaltini cimtol o sa haqqillaji mabɓe kala keetti koye leydi Mauritanie ngam yuɓɓinde ndema beele kadi wonande leyɗele arabeɓe mbawana koye mumen to banggue wasde yowade yogay nokkuji so tawi waɗi kareli caɗelen teske hen maɓe ƴewdo leydi Mauritanie to banggue ndema beele ene wawa ƴellitade nde leydi Mauritanie kene fota wonde to noji sappo beele woni ko jogori addede ngam hutorede to banggue fannu ndema ɗo e balɗe seeɗa ma waɗi ɗum e 60 hectare e nder leydi Mauritanie beele yuɓɓinde kan ndema ha leydi Mauritanie wona tufde remirde ndema to banggue Ligue arabe to banggue beele ɗum noon ko ƴewdela caggala jonɗeli ɗiɓe jooɗino to leydi Mauritanie keddorɗen gartaten koye conférence des nations unies yuɓɓinade toon to New York tawtorama ɗum Sidi Mohamed Woldou Taleb Amara o woni jagorɗo ndiyam nder leydi Mauritanie o holliti Mauritanie waɗi taɓal manggal no feewi 72 kala temedere wonande ko Mauritanie fuɗɗi yuɓɓinde diƴƴe e nder leydi mum kono kadi ɓe jaltini aɓe ndendina kene tolnoye 450 million koppareje dollar beele oɗo saaha Mauritanie heɓa ndiyam timmuɗam ha tente lamorgo leydi Mauritanie woni noksoɗa kame nder leydi ndi kala ngam riwtude ɗomka e nder leydi ndi kala ɗum noon ko ñalawma hanki o taw koye ñalawma haɓade walla mbiyen ñalawma heccenke o taw koye ñalawma mawninde ndiyam teddininde ɗuma nde tawno ndiyam foof wuuri koye majjum so tawi ndiyam ara wurdama wawata wodde sifande nandiral hakkude jagorɗo jangde lesre kame gardiɗo cetal ta jour nden sifande ko hankide yuɓɓina teɓende jeeɗiɗi ujunere taw ko élève janggoɓe nder état ji leydi Mauritanie kala beele dokke guura timmuka ngam wallidde jomumen to banggue gurdam guila e ñameteje moƴƴe ha e gueɗe mum kala nden sifande mande wonoy hedde milliard e koppareje uggiya kiɗe ɗe ko hanki nden sifande yuɓɓina gouverneur mo traza waɗi jillu mum hanki o e nder jeere Rosso ngam teskademo coggoji ene ɓeydi e nder ndeɗon jeere caggal nde o yewtidi yoga yeeyoɓe taweteɓe toon o holliti wonande coggoji ɓurɗi ɓeydade toon koko fati banggue pomme de terre basalle en wonde nebam ɗeɗo hene gueɗe ko teskaɗe ɓeydiɗe kono kadi o yewtidi e ɓen yeeyoɓe taweteɓe toon nde ɗoftoto wonande coggoji ɗi laamu ngu taƴi ɗi kono kadi ɓen kolliti ko coodi ko so tawi ɗoftima wayi tan kono yeytude perte mawɗe no feewi société Médina Mauritanie minéral waɗi golle payidinde so wallidde ɓen ɗomɗaɓe ɗom ko mawka no feewi ŋakkede ndiyama taweteɓe to tameya kene tolno 150 tonnes ndiyama woni koɓe ballita ngam teskede kilo hen nguleki diñiki toon taw kadi koye korka wona ɗum ko ballal ngal ɓe mbaɗi ñalawma hanki o dossier ji concours ko fate banggue jaydiyankagal
taw ko concours excellence fuɗɗi ɗin dossier ji joƴƴineɗe ko ñalawma hande o joƴƴinte koto jooɗorde towde audiovisuel leydi ndi ɗum noon gasata ko 25 avril on concours koye ɗemɗe wonande ɓen jaydiyankoɓe jogorɓe tawtorede ko hande fuɗɗoto joƴƴinde ɗiɗon dossier ji ɗum noon ko ɗemngal pulaar wolof soninke arab français koye ɗeɗo hen ɗemɗe watte moni kala ɗo suuɓi ko ɗon waɗirta concours muma on concours noon ko ni hen lelorto ko ni lelorto ko fate banggue reportage télévision mo ɓurata minitaji tati taw kadi a diwata wonande ujunere konngol a mankata temedde joyyi konngol e nder minitaji tati on reportage mo mbatta taw koye hen dottete wonande ujunere konngol taw kadi mankani temedde joyyi konngol taw kadi koye nder minitaji tati ɓurtani hay seconde goto e nder ɗin minitaji koye ngel kawgel watte to banggue garɗugol sifa reportage e nder jaydiyankoɓe on concours tawtorteɗo ko hande joƴƴingol ɗiɗon ɗereji a fuɗɗi to leydi Mali étant leydi Mali caggal batu jagorɗe juɓɓinaɗo ñande 16 nduɗe hen lewruɓe kolliti ñalawmaji ɗiɓe toɗɗi ngam wadde ñalawma pine mawɗe no fewi koɓe mbiyata ñalawma culturel ɗum ko toon to mofti 6 ha 16 lewru juillet 2023 ngam rendinde ɓiɓɓe leydi ndi ha tenti noon e taweteɓe nder région mo mofti ngam wallude yimɓeɓe ha gona e jaam koddigu moƴƴu beele joƴƴinde armeji rendude dindiral pijirloji e ƴaroji e ñañoji hankino wano beele artirde on jamanu jaam arta nde kamɓe kala ɓe gonata e jaam ngam teskede on diwan ko cattuɗo no fewi hakkude remoɓe aynaɓe e pelle goɗɗe joguitiɗe armeji ngam artirde sifanle Alger 2015 joguitiɓe armeji kala nde gonata e jaam toon to mofti keddotoɗen jillu yontere yawtunde wonande hooreji jagoɗo leydi Mali Chokela ko gala mayiga nde o yetti toon sukaɓe hewɓe jogui ko bidongaji ɓeɓe bolujine konga ene mbiyamo Chokela courant nde tawno courant ne manki no fewi e nder wuuro ngo e nder diwan o kala ha tenti noon e diƴƴe jarateɗe to banggue jaram ndiyam ɗum noon o holliti ɓe kolliti ɗum ɗon wonande leeɗe tawetede nder mofti e hoore mum kala leggal heɓata ko 30 minutes courant so tawi ɓuuri ɗum tan kuppat faya banggueji goɗɗi ɓe gullitima laamu ngu haaɓe tampi yiddeɓe ko ɗoɗe hen gueɗe nde nattata ha laaɓa mouvement Mali espoir waɗi meeting mum mawɗo no fewi ngol woni goo meeting mabɓe yuɓɓinede toon to cité mo askiya koto gawo ɗum ko ñalawma udditgol jooɗorde coordination régionale mo gawo on meeting mawɗo noon hewɓe tawtorama taw ko halifaɓe diine aada taweteɓe gawo ngam kamɓe kala wondeɓe caggal laamu transition addude jaam e nder région mo gawo gila tan laamu ngu haaɗi cimmogol simme biyeteɗo sisa wonande jardule towde juɗɗe no fewi gila nden sukaɓe hewɓe yeyanoɓe ɗum kolliti hande o goni koye laytol rendo ko toon ɓe ɓuuri wawde yeyde ɗum nde tawno teskede so tawi tan woni ɗum haɗama kadi kaɗaɗe gila tan 15 lewru février e nder ndeɗo hen hittande gila nden wonande ndin kadri haɗa kala nanggaɗo soke walla ñaawe wi Ali Sangare kene wona ujunnaje 3 suka ko hen liggoto dañata golle mumen kala duuɓi 17 duuɓi 17 fayi dow taw ko jangguɓe ha keeɓi seeɗan fakoji mumen ngala golle ngala haydara so tawi acci ɗum koko jooɗoto tawala ko mbaɗi haydara ɗum jeeyi sababu hande o ellema wi on simme sisa koko ɓeydi e nder leydi Mali hayso haɗama e restaurant ji kame baruji kala ɓen kam haɗani ɓe yeyde nder ɓoggi mabɓe karalle jiɗɗo simmade simmo e nder galle muɗɗoma tokkaye kommina nokku biyeteɗo Gurumera ene tawi nder seeɗa kamo jeema toonne kadi ko jonde mawnde jooɗi toon nden jonde noon yuɓɓine ɗum ko hakkude remoɓe aynaɓe tawtorede halifaɓe diine aada kamɓe halifaɓe local kala ɗum noon ko yidde addude jaam e beldal hakkude ɓen remoɓe kamɓe aynaɓe taweteɓe toon caggal e kala sa teskede pelɓodire kewɗe ne kewi wadde e nder mabɓe no fewi jeheten ko toon to leydi Gambi
taw yintona musidɗo men koddenene Abouba aɗay ɓoggola jayde weltare a TV ko fate jagorɗo ñawoje leydi ndi ko arti e koppareje wonande gonnoɗo hoorejo leydi a Gambi. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV ko ɓuri tengtude kabaruji men e ñalawma hande o jaborgal men kalfinangal ñawoje ɗo e nder leydi ndi caggal nde o yetti toon nde to suudu sarɗiyeji meɗen tebbiyeteɗo Dawuda Diallo ene wayno tan nde namde en jeehi hakkude makko e sarɗiyankoɓe ha tengti oɗo sarɗiyanke biyeteɗo honorable Bakary Kebaji jeyaɗo Foni Bintan o holliri tan de kanko omo yiɗi andude ene wonde kadi yimɓe ɓe fof ene jiɗi andude e jawdi mennoɗo laamaɗo duuɓi 22 biyeteɗo Yahya Jammeh woni asetaji mum woni jawdi makko holno yeyira ɗo e nder leydi ndi e hol soɗɓe e holno ɓe coodiri beele ene rewi lawol walla rewani lawol jaborgal ngal noon jabtimomo holliri tan de ɓen soɗɓe ndi jawdi Yahya Jammeh de ene wayno ɓe mbawa feññinde inɗeli mabɓe ha yimɓe fof mbawa andu ɗum kono kamɓe sarɗiyankoɓe de maɓe mbawa tottede ɓe mbawa andude ɗum no hannirta ni enete te ɓen kadi koko ñaagui gam tan inɗeli muɗumenete mbasa feññinede kono kay ɓen soɗɓe ndi jawdi Yahya Jammeh soodi ɗum tan ko caggal nde laamu ngu fawi jungo e jawdi Yahya Jammeh gam tan wawde yeyde asetaji muɗum woni jawdi o jogino taw kadi ndin jawdi rewanite e lawol ɓen yiɗɓe e yaadiɓe Yahya Jammeh noon ɓooyi nana ndewi caggal laamu ngu ene kollira tan jawdi Yahya Jammeh holno yeyira e hol soɗɓe ɓen kadi ne poti andede kono tan nde jaborgal ngal jabtima oɗo sarɗiyanke jeyaɗo Foni Bintan gam tan o wawa andude tigui rigui ɓen indeli muɗuminete mbawata feññinede no hannirta ni enete kono tan kamɓe sarɗiyankoɓe yoga maɓe ma kolle gandine holno jawdi ndi yeyira hol soɗɓe holno ɓe coodiri ɗum ɗon fof kadi rewi tan koye lawol caggal nde laamu ngu fawi jungo e yoga e jawdi Yahya Jammeh koddenene Abouba gam weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV ɗo e Sere Kunda. Koddenene Abouba golle ma jooɗi peewi sen giwi to Sere Kunda leydi Gambi koto Guinée Conakry to Guinée Conakry hanki fitina mawɗo waɗi to nokku biyeteɗo Tugge hakkude muɗum e nokku biyeteɗo Ure Timbe ɗum noon ko caggal finoɓe to Tugge tuumi won gorko goto kame sukkaɓe muɗum jeyaɗo e nokku biyeteɗo Ure Timbe wonande on galle ko wuyɓe tampiniɓe no feewi daabeji a humata mbaalu a humata nagge a humata jawdi a aynoyta sa fali dande tan ɓe paltat ɓe nawa jeeyi sababu noon ɓe kocci cabbi ɓeɓe jasaji ɓeɓe laɓeje ɓe dagani on galle hawre gendarmerie taweteɗo Tugge tini ɗuma wattidi toon ko kirelama jeune aji bonɗi no feewi ko wayno gaz uji lacrymogène ko ɗin battidi weddede hanki ha wuli haɓe battidi yande oɗon kan gendarme aɓe taweteɗo toona kono kadi caggal muma ko jaam arti gam hollirdeɓe so tawi kay oɗon galle finoɓe ɗona naggaka kamɓe kay ɓe ndeƴata teni kadi kala koɓe jogui koɓe waɗoɓe heena sengi wi to Guinée Conakry paɗena ko leydi Côte d'Ivoire holliti e wiide joguiɗo konngol gouvernement o Amadou Coulibaly ko haalete ɗiɗo dumunnaji ko kala ko gongal labɗo ceer wonande leydi Côte d'Ivoire walliti armeji wonande leydi Burkina Faso ha wawa habtade ɓen joguitiɓe armeji nodditotoɓe jihadiste en ɗum wona e suuɗayru holliti wonande leydi gotiri tan wawana nden ka hoore mum alay sago nde juuɗe ɗiɗi coɗodira ha ko ɓuuri ɗuma nde ɓuura labde kowona ɗum konon leydi Côte d'Ivoire hanki jaɓɓima 250 migrant taw ko wonnoɓe toon to leydi Tunisie jeeyaɓe to leydi Côte d'Ivoire ko hanki kikiɗe laana mabɓe jippi toon kene tolno 250 ko adulte ko mawɓe ene hen 21 taw ko sukaɓe garti e nder leydi mumen to Burkina Faso ñande alarba nde ko jango waɗi to sara nokku biyeteɗo kaya ene wonde jillu taw kadi koye jillu hoorejo leydi ndi woni colonel woni capitaine Ibrahima Traoré jillu makko toon to kaya taw kadi nguɗon jangu waɗi koye sara nokku biyeteɗo zere kume nan gon jangu wangu ɗon ko worɓe joguitiɓe armeji liƴƴi e ɓen koninkoɓe leydi ndi kene tolno e 14 fittandu heddima hen
he nayo ko koñinkoɓe heddiɓe ko yarlitiɓe wallidiɓe koñinkoɓe leydi ndi kono kadi armée leydi ndi holliti wonande yoɓima pittali kewɗi nangi ko heewi e ɓeena wannoɓe ndeɗon fiyande ɗon ɗo horeji leydi ndi walli jillu muɗuma ton to kaya kene wona tan hedde 50 kilométre to janngu ngu waɗi ɗo hakkude mum eɗo hoorejo leydi ndi yehi to Nigéria haalulaji keewi ɗiɗo dumunnaji kala e nder Abidjan Lagos ha e nder leydi ndi kala ɗum noon ko fate banggue cellal ɓalli wonande hoorejo leydi mabɓe keso Bola Ahmed Tinubu mo ganduɗa ko cuɓaɗo guila 25 lewru février mo suwa taw ƴettude lefol laamu muɗuma jaaɗo toon to Europe tawa ƴetti laana makko ndiwowo koto boowal laaɗe diwoje ngal Murtala Mohammed to Lagos ngam safroyademo gorko mo duuɓi 70 o saa ɗum woni haalaji kewɗi jarditeɗi kafe ataye ñamirteɗi ñebbe maaro saabu ɗum woni ñamdu Nigéria naɓe e nder leydi ndi kala to Niger hakkude mum e Nigéria armée leydi Niger holliti fawi jungo muɗuma kene tolno e 68 jeyaɓe Boko Haram yoɓima pittali kewɗi no fewi e nder diwan difa ɗum koye ballal wonande sembeji dendinaɗi ɗiɓe inniri FMM ɗum noon ko hakkude Cameroun Tchad Nigéria Niger taw kadi koye opération goto moɓe mbanno 13 ndiɗo henna lewru kono ɓe nangaɓe tottitama armée leydi Nigéria ko wona ɗum konon yontere yawtunde armée leydi Niger hollitino nangi kene tolno e 121 jeyaɓe Boko Haram taw koye pelɓodiral hakkude Boko Haram kame ISWAP woɗɗani lak Tchad ha ɓeena mbawi dogde hen ko ɓuuren hewde ko rewɓe e sukkaɓe to RD Congo média française no wiruno wonande Nicolas Sarkozy gonnoɗo hoorejo leydi France waɗi jillu mum to RD Congo ngam yidde dogde koyɗe jaam hakkude Kinshasa kamene wondi e Kigali ɗum noon yeddi ɗum ha memi leydi joguiɗo konngol gouvernement leydi woni Tina Samu holli ɗum yeddi ɗum ha memi leydi to RD Congo keddotoɗen waylo jagorɗe no fotiri kala jagorɗo waɗi kanko hoorejo leydi ndi woni Félix Tshisekedi o waɗi waylo jagorɗo seeɗa no fotiri kala Jean Pierre Bemba gonnoɗo to cour pénal international toɗɗama jagorɗo konu leydi ndi kono ne kadi biteɗo Vital gonnoɗo directeur walla mbiyen chef de cabinet hoorejo leydi ndi 2020 taƴanoɗo duuɓi 20 kaso ngam dirtinde koppareji jonde kañumne hanki toɗɗama jagorɗo faggudu leydi ndi ngam oɗo saha leydi ndi ne sohli ndenka e kissala to Guinée équatoriale taw kadi wi OMS catal tambingal cellal ɓalli windere nde wonande mayɗeli baɗɗi toon kene tolno yimɓe 20 hen jeegomo ko nder ɗeɗo henna balɗe sappo cakkitiɗe ɗum ko caggal nde rafi goto ari toon ɓe kolliti rafi o wiyete ko Marburg noon yaltata koye bilwile woni wilwilndu ɓe kolliti oɗon rafi noon omo yeehi ha to Tanzanie on rafi noon ene gasa taw ko demɗum Ebola ene hollitiri wonande OMS catal tambingal cellal ɓalli windere nde Uganda caggal kikiɗe heccanko nde sarɗiyanko maɓɓe luli kolliti kuulal kesal ngal ɓe gaddi ko fate banggue gorkati en so tawi naggama e leydi ndi ko ñawore kaddi gurdam e kaso caggal nde yonana ɗum Amnesty International galle danejo o to États-Unis de Amérique holliti so tawi ngal kuulal ittaka e nder leydi ndi koɓe yirbinoɓe faggudu leydi ndi wonande ko monsieur Vari hoorejo leydi ndi monsieur Vari hoorejo leydi ndi ko yeɗi ngal ɗo hen kuulal e nder leydi ndi sen giwi toon paɗen sen giwi to leydi jawɗon sen giwi to leydi Uganda paɗen ko to leydi France hanki moɓodiral mangal no fewi kene fotonde million e ko fawi jippi e booli ngam ha hande haɓade kuulal loi ngal Emmanuel Macron hoorejo leydi ndi yiɗi lawɗinde ɓe kolliti ñande 26 ndu lewru kadi koɓe moɓodiroɓe seppoji jamma e ñalawma ɗum jeeyi sababu noon roi Charles mo Angleterre ponnoɗo wadde jillu mum ñande 26 ndu lewru toon to Paris l'Élysée dirtini wonande nguɗon jillu ngam ɗin seppoji gonɗi e waɗede e nder leydi muɗum tribunal mo Londres Royaume-Uni oɗo saha holliti sénateur nigérianajo nangganoɗo toon
ton waɗi trafic suka gorko depuis Lagos ha ton to Angleterre ngam o yoɓi ɗum ko ujunaji 9 euro ittude remum walande on re ɓi ko debbo hanki tribunal o holliti ko kanko waɗi ngal badal mo fadi a ñawore makko États-Unis de Amérique Joe Biden waɗi jillu mum adingu gila o ƴetti lefol laamu fade ton to Canada maɓe jewtid gueɗe kewɗe no fewi ha tenti noon ko fate banggue coopération militaire to Haïti sabu sifti noon Haïti oɗo saha woni koye kaya mbeya a no fewi gartaten koko fate banggue batu balɗe ɗiɗi Union européenne kene tolnoyno gasa jeeɗiɗi leydi baɗɓe toon to Bruxelles nguɗon batu noon won toɓɓere haalande toon ha artiriɓe e nder sifa ndeɗon toɓɓere woni hoore jagaɗo leydi a Belgique holliti ko fate banggue nucléaire kala ala ko haala hen ɗum ko caggal Paris e Berlin nde jaɓɓi toon ndeɗon toɓɓere no fewi holliti jonde mabɓe fayti koye faggudu ene wondi ko fate banggue technologie e nder Europe e hoore mum to suri armée américaine dartima drone taw ko drone iranienne bedde ngel kene foto wonde 1 neɗɗo wasi en fitta ɗum taw ko ɓeena yaadiɓe Iran koninke goto mo leydi Amérique wasi en fitta ɗum yimɓe jeegoma gañima hena musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabruji garande en pikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guila moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena ñalawma janggoma ketto musidɗo moon Ali Abouba